Ndidon vietu ndeja ndejina mbodo mantambo jipo isifa aji muhammadu anjido annabi yetondeja ndejina mbodo mantambo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين أجمعين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا وممدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس مولانا أحمد بن محمد السالم الحسن تجاني، وعن خلفائه وعن مقدميه وتلامذته ومريديه بندرابي سهلابي مسيبي يدبي سب الله توتي بدو إذن تلمن فدي يدبي كان إبراهيم بوكر لي دور صوت ونقول دو فرتو ها إذن دانغل دنتي دي صوت ولمن بننتي ها يتطو بنا بنج أستي ها يلفل نقول ها يتطو نفد من نبنغوني رفف ما دام يد ما بين حوري اكو واتيكو انا فوق مي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بلل الله ان غرتي تونغود من جين بيري من بر الفائد لكل مساء الجمعه لو يدنت الفديد بشيرن ابراهيم ابو بكر لي لكن بيتن غانغو ني والفائد كلا كيكيد الجمعه كغاندو دا ايدن جيتينا دوم دو dental men fedde yibbe cerne Ibrahim Abubakar li ewa na kewden wiide ni ma sha Allah ko do kongol wada ko fedde de woni titonde de fedde de ha joni woni sababuji ha joni gol do kongo dido kongudi dido faydaaji ne bade kono en bellifi dum eden jaani dum eden dangal ha joni bu yiddi mum woni hen bu dandangal yiyande mum hawri e jiyande meden e odo bangi ene yi hen ko jiden ko nafoore wonde hen ene fibi naftaraade hen den belliti dum eden jaani dum eden totti dum eden baddi dum e juudi mum yo naftoro hen fodde ko Allah ha joni newnan dum hen fodde ko shoftal mum waawni dum ha joni gollude hen no wayna woni faandar nde kadi tan ko yiddi ha joni wallandirdi taw ko fi Allah wallandirdi taw ko li wajhillahi hay hunde goɗɗum en ɗaɓɓani hen sowona ha joni ko keɓɗa e moƴƴere jarribiɗa jiiɗa moƴƴere wonde hen jiɗɗina ɗum ha joni bande julɗo ne heɓata e nden ɗon moƴƴere eyyi ko ɗum tan woni sababuji ɗi wona ha joni wiide ɗo ina fooɗo won gueɗe walla ne holla gandal ala sinno ko ɗum won lebduɓe e wadde hono ɗum ɗo taw wona enen kadi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi batten ɗum koye nder yiɗɓe men yiɗɓe ko batten ko gonɗen e dow mum fof no jaadi hen e ɗaɓɓali mumen ko hen notiɗen woni eɗen mbaɗa ɗum ɗo kadi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi wonɓe ɗum intéressi no fewi intéressiɓe ɗum ɓe inchallah eɓe ɓeydi en courage e wawde wadde e ɗum ɗo kala hen ko joguiɗen eywa so tawi gantu jaggani en e ɗiɗo kekiɗaji eɗen gara ha joni yettinde ngol ɗo konngol walla haysoko konngoli ɗiɗi walla ko konngol gotol ko ganduɗa e fayidaji e naftorteɗi aduna e lakar foof hande noon en gaddi bangge mo ganduɗen o fayiti koye fayidu mo ganduɗa deworteɗe e bangge juulo fayida o ko caggal ha joni ne julɗa futuro ha gasnoɗa fawɗa hen nafilaji ma gadoraɗi ɗi gadirɗa ha joni nafluti eywa ɗon juula darɗe ɗiɗi hen darde foof caggal fatihatul kitab mbaɗa suratul ikhlas laabi sappo e goho woni suratu qul huwa allahu ahad jangga ɗum ha jofa ha wona laabi sappo e goho eyyi sa gasini nduɗa haaji ma ɗum ɗo ko sirru moƴƴere pour wonde ɗemgal ma wona ɗemgal jabanagal duwa ɗum ne jeeya hen ene jeeya e sirruji moƴƴi dokkoji neɗɗo wonde jabanaɗo duwa neɗɗo ne yiiɗi kala ko duwi Allah jaabo
neddo fof ko kartjindo haade ka kartjindo a serta e ñaagaade mo ñaagotoɗa o ko dokkowo aɗa yiɗi kala no ñaagueɗa no pugguɗa demal makko foof o jaabama o udditanoma demal ngal o rokkuma ko jiɗɗa rokkede ko wadde noon enen eɗen kuccete Allah eɗen ñaago wadde kala ha joni no sirru mo jiiɗen ko laaɓɗo ceer jillani he hunde eɗen gandi ɗum ɗo ina ɓeyde en to banggue Allah ina ɓeyde en ɓattade Allah ina ɓeyda ha joni noddali meɗen fewde Allah yawde jaabede sen jii ɗum eɗen cofto e wadde ɗum eɗen cofto kadi e yamrude kala mo ganduɗa ene jogui hoolare e ko mbatten ko yo gollo hono ɗum no wayno ko ɗum ɗo woni ko gaddunɗen hande kikiɗe hande ono mbiɗen ni ko darɗe ɗiɗi darde hen foof caggal fatihatul kitab ko qul huwa allahu laabi sappo e goho sa salmini dowɗa haaji ma kala duumiɗe e ɗum ɗo o duumi hen o accani gamel heɓani bo o duumi hen saabu golle ɗe jiiɗa kala golle ɗe jiiɗa kewɗe ɗe e pamɗude ɗe banggue dewal Allah ɓuuri hen moƴƴude koko duumi ko ɓuuri moƴƴude koko duumi ko haysoko seeɗa mo gollata foti ko ɗum zicre mum foti ko ɗum juulo muɗum eywa ha joni ɓuuri moƴƴude koko duumi ko wona ko heewi heewi ko ala mbaɗa ngol ɗo hande mbaɗa ko heewi jooɗoɗa lewru walla jooɗoɗa balɗe a waɗani ay ɗum ko mbaɗata seeɗa taw seeɗa o ko duumiɗo ɗum no ɓuuri ɗum ha joni moƴƴere rasul sallallahu alayhi wa sallam ne wirni ɓuuri moƴƴude e golle fof ko duumiɗi wadde goto e meɗen foof pellidde ƴettude yo ƴettu ɗum so ƴetti ɗum kadi yo duumo hen so duumima hen inchallahu taala ma nafoore nde ma yi nafoore nde no yo Allah won balla eyo ɗum ɗo no mbiɗen ni ko ɗum ɗo woni hande ko gaddunɗen e kikiɗe aljuma oɗo barkinɗo gaam ha joni huccitinde ɗum e yiɗɓe saabi Allah e kettotoɗo fo mo ganduɗa e ɗum jogani ɗum fayida fayida mum ha joni ene waɗi henete ha joni haqqille mum ene fiɓi henete fimde moƴƴere nde fiɓɗen hen nde en jaañi ɗum en mbaɗi ɗum e juuɗe mum yo Allah hokku ɗum naftorade yo Allah hokku en kadi tawtorede aljumaji kewɗi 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 tawa ha joni nde yonti foof eɗen mbadda hono ni ewono mbiɗen ni kadi mimbarul fawaid ha joni eɗen bellita ɗum e dendagal terɗe fedde nde kala mo ganduɗa Allah ne hokki ɗum wawde arde ewo haalde ɗo hunde ko naftorte e kikiɗaji ɗiɗo ewo so jokkodiri en inchallah ma en tottu ɗum hetteɗo kettanno ɗen ɗo waɗa ha lomto en ɗo ponno ɗen wadde ɗo eyyi ɗum ɗon noon wonno hunde nde moƴƴere wallidirte moƴƴere wallidirte ko jiiɗa foof e moƴƴere kolla ɗum bande julɗo so yimɓe goori noon tan gueɗe muɗumen moƴƴata sababu nde ɗum tindinta ko adi foof yimɓe ne jiɗɗidir moƴƴere a dañi moƴƴere jinna julɗo o yo heeb moƴƴere nde keɓɗa nde firti kadi yiɗanimo moƴƴere wadde so yimɓe jiɗɗidiri moƴƴere tan moƴƴere yajata e muɗumen Allah ha joni yi rokkaɓe moƴƴere nde ɓe jiɗɗidir nde e hakkude mabɓe ɗum noon yo Allah walla en e wallidirde e banggue moƴƴereji hono ɗeɗo e ko wona ɗum ɗo foof on ewnan en gueɗe men foof yo Allah hokku en ha joni sembe e wawde gollude kala kono wiye moƴƴere golla ɗum sababude moƴƴere haade heewata moƴƴere heewata wadde ko nanɗa ene wiye moƴƴere fof tinno jogoɗa hen coftal jogoɗa hen wawde gollude eyyi wonma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa baracatuh.